Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum e deftere wiyeteende Ngañgu Gilli nde Mamadou Abdoul Seck. Tawi ngonɗen haa hannde koye Mali, ngonnoɗen koye njillu Mali. Nde Mali arno salminde galle Ngeere en, o tawi ɗon Bojel, o tawi ɗon Ndoondi. Haa kanko e Mali no wayi haa ɓande Ndoondi ni fof, omo yurmi ɗum, omo haawa hol ko naanni Ndoondi e ngel ɗo cukalel no wayi famɗude ni. Kanko omo anndi Ndoondi no feewi, omo anndi ko Ndoondi yiɗi, omo anndi ko Ndoondi añi. Ndoondi hannde ko sagata debbo faar faaro, ƴoƴƴo, gannduɗo aduna. Moƴƴi e Ndoondi ko debbo belɗo ƴiiƴam, baawɗo toppitaade gorko, ƴoccuɗo, keewɗo kecce, paamɗo gilli aduna. Kanko omo anndi muuyo e tuuyo Ndoondi fof. O anndaa ko heɓti Ndoondi haa telli les, telli, suɓii ngel cukalel, ngel wonaani taw debbo. Ngonka maɓɓe e suudu ndu haamnii no feewi. Ko Bojel tan e Ngeere kaalata, kamɓe ɓe njeyaaka e yewtere he, ɓe ngalaa ko ɓe kaali. Haa juuri o ummii, o wi Bojel, ɓennen, galleeji keewɗi ene keddii ɗi en njettaaki. Ngeere wi, alaa, ade warga ka, ko onon toggatmi. Bojel ndaari mo, kanko o ndaari Ndoondi ɗo ñobbi ɗo, omo anndi o waawaa wontude ɗo. Jurum Ndoondi ene heewi e makko. O wi, alaa, yaafo min tan, so Bojel yiɗi noon, kañum ene waawi heddaade. Kono min ko mi ɓennuɗo. Bojel ummii, omo anndi Bojel yiɗaa yahde, kanko yiɗaa heddaade. Ngeere yiɗaa ɓe njaha, Ndoondi omo sikki yiɗaa ɓe keddoo, ko o waɗi waalaare, kono ko kanko fooltoto, ngam hay so Bojel araani, kanko kam ko jahoowo. Ko jahoowo, omo anndi wuro ngo, kadi o yiɗaa yeerude ni Ndoondi. Omo haaɓani Ndoondi, omo yurmi ɗum. O yurmino hoore makko ko fof, o yejjiti ɗum gila nde o naati e ndu suudu. Leelaani o yalti, o darii boowal. Hade Bojel yaltude suudu ndu, tawi o dariima dammar galle. Ko welnoo ko e metti. Hakkunde makko e Ndoondi goram meeɗiino welde haa waade no suukara walla njuumri walla ni mbiyen gilli. Kono hannde metti, metti haa wayi no jamulum, bone, ñaw daaɓoowo, boros, haame sumu, haame e sunu, walla ni mbiyaa ngañgu. Janngo ko kootoowo, janngo ko duttittooɗo lewña, o rutto e suudu makko, o rutto to Foosiri. Gila naane o wonnoo koye waɗdude batu jinnaaɓe makko, baam makko, yumma makko e kanko, kamɓe tan nder suudu. Baam makko noddi ɓe, kanko e neene makko nder suudu, ɓe ngari ɓe njooɗi. Baam makko wi, Mali, ko hannde njillu ma gasi. Hanki mi haaldi e neene ma, o wi mbiɗa ko caggal am ngonɗa, hay so a yiɗa Foosiri. Jooni njiɗmi ko kettoɗaa mi, aan e neene ma. Neɗɗo jibiniranno ko mbele ina foofta, mbele ɓiyum ina heɓa les mum. Aɗa anndi ko aan ngel gootel min ndañi e aduna. Gillam fof ndufmi koye ma, ngam mi alaa ni goɗɗum e o aduna, haa ko mboɗo yiya, haa hakkillam ina iwa e ma. Jooni min mi fuɗɗiima mawnude, aɗa anndi ɗum. Aɗa anndi kadi no nguurduɗen e o galle. Min nemaami koye baasal, mi yiɗaa nguura e baasal haa maayde. Wonaa mboɗo yiɗi Foosiri, min Foosiri hay batte alaa hakkunde amen. Ko gillam e ma tan addani mi rokkude ma mo. Mbiɗa anndi ma o itte baasal. Kanko mo waawi waɗde kala ko min ndonkunoo waɗande ma. Ɓinngel am, ko ɗum tan duñimi heen, Hoto sikku ko mi gosdiɗo mo goɗɗo. Ko jam njiɗan maa mi. Ayi, jam mo ndonkumi rokkude mo ɗo, ko oon jam noon njiɗmi Foosi rokku ma. Foosi ko galo. Ñande na jali, nde mbiimi hay minen ma min ñaame barke ma. Baaboyam, ɗum jalnaaki. Minen ko aan woni yaakaar amen. So a dañii jogiiɗo, siftoran min. Wonaa hay batte, ko nafoore ɓiɗɗo e jinnaaɗo tan. Jooni so a saliima Foosiri, min kam a tooñii kam. Mi alaa ni ko njonmi ceŋe ɗe waɗi e maa ɗe, kadi a saliima konngol am, ndeen noon en kaɓat. Mi jibiniima, mi nehiima haa mawni, mi yii jiɗɗo mo tawi ko baawɗo jogaade, tawi aduna ma, tawi wonantaama aduna leepte baasal. Ɓinngel am, ar jaɓ mo ndokkumaami o. Jooni aɗa waawi humaneede e cukalel, tawi waawanaama hay batte. So ɓooyi dewgal mette, njiyaa ɓiɓɓe bamma en ina njogii ka jogaaki, tawa kadi a waawaa heɓde ɗum galle bamma. Mawɗo lelo yiya, suka daro yiyata. Hoto hollu cukaaku, ittu fijirde hakkille ma. Foosiri alaa fof ko woni e mum. Mawɗo jogiiɗo ɓuri cukalel ngel waawanaama hay batte. No debbo wayi famɗude doole ni, haandi tan ko ƴeewde baawɗo moftude ɗum, ko heddi ko fof ko bolle puyɗe. Jooni so weeti, aɗa hoot, njooɗoɗaa e suudu ma. Kala ko cokluɗaa, naamndoɗaa gorko ma. So a yeewnu min, ñaagoɗaa gorko ma, taƴan ma, ngaraa njiyaa min. So gooto e amen ari lewña, ngonaa njaatigi mum. So huunde ɓurtiriima, mbarjitoroɗaa min. So Foosiri nanngiraani ma no haaniri, ɗoon ko minen kujjondirta. A hekka ma gooto, min ɗalata ina yoolo. So a saliima ko kaalmi ko, ko min mbaɗɗaa. Mi weltiima noon, a haali haala moƴƴa, mbaɗa wi neene ma ko caggal am ngonɗaa. Kono min ne, mbiɗa yiɗnoo paamaa ko ɗum woni e beccam, kadi nganndaa mboɗo yimma ɓinngel am. Koto keɓataa jam tan, mbaɗan maa mi. Neene makko wi, "Maliyel am, jaɓ ko bamma wi ko. So a jooɗiima, a heƴii e feere amen, ko ɓural ma tan woni heen. Gorko ko baawɗo jogaade tan, ko heddi ko fof ko meere. Waawaa reende dewgal so wonaa nafoore. Cukaaku en yoo, mbaadi en yoo, fof ko meere. Tinno hoto hersin min. Aɗa yiya janngo, ndeeƴaa e suudu ma, moftoɗaa, cuuroɗaa. Minen hamin nganndi ko min mbaɗi ko. So Foosiri waɗiima ko muusma, min kaɓani mum, kono minen, min njiɗaa kuɓɓinaa ɓerɗe amen. So Foosiri jogimaama, ma walle, walla min." O jaabi, o wi, "Baaba, aan e neene fof njaafoɗee kam ko kaalnoomi ko, mi mettinno tan. Mi anndaa Foosiri, on kaalanaani mi, kono gasi, mi jaɓii ko kaalɗon ko fof. So mi yehii, ma mi jooɗo. Kala ko mbiɗon, ko noon mbaɗanmi. Mi wonta haala hay huunde." Neene makko e baam makko mbi, "A jaaraama." Nduwanii mo, ɓe njalti boowal. O heɓoyi caalel maɓɓe kadi, o toggi warga makko, o leli, o foocci, o fadi e barlaade makko. Ko woni o newniima ɓe jinnaaɓe. Wonaa gorko mo ɓe ndokki mo. Alaa, ko jawdi, ko jawdi o gorko tan woni e hakkillaaji maɓɓe. Ɓe ƴeewi ko ngalu Foosiri ngu, ɓe mbaɗi mo ko ŋabbirgal, mbele maɓɓe mbaaw yettaade ndiin jawdi, mbele maɓɓe mbaaw ñaamde heen. Jawdi ina woɗɗi e maɓɓe, omo anndi, nde wonnoo ɓe meeɗaa dañde. Ɓe cikkata so o dañii tan, aduna makko e mo maɓɓe fof ma wel. Kono ɓe mbiini o waɗata, o tampi haɓeede. Hay gilli gooti keddaaki to nder reedu makko to. Jooni omo sikki woni toon tan ko ngañgu. Ngañgu noon moftete kono yaltintaake. Jooni goram o yahat, o hoota, o wona sara Foosiri, o waawna ɓernde makko. Mbele ma waaw? O anndaa ni. Kono alaa ko heddi so wonaa ɗum tan, alaa e sago daña no Allah rewra. Sa saliima bone, yaa taw fesaaka tiinde ma. O waasi ndoondi, kono hay ndoondi waasii mo. Ko ɗum nawrata mo, ɓayde o heɓaani ko yinnoo ko, ko heddii ko fof foti e makko. Mawɗo, cukalel, jooɗɗo, coofɗo, ɓaleejo, boɗeejo, galo e baasɗo fof nanndi ñaawoore, ɓayde joomum wonaa ndoondi. On kay, o wuurdani mum tan, kono o sikkaani so mo waaw yiɗoyde ɗum. Omo anndi ɗum no anndiri ko maayo ni. O ummiima gila naane. Jooni ɓe ngoni koye hajtaade. Ɓe kacciti haa ɓe ngayni. O wi neene makko, "Mbiɗo waynoyo galle hoddiiɓe men ɓe mi ara." O wiyaani ni galle ndoondi en, kono ko on galle ummini mo, ko ndoondi tigi o yiɗi yiide hay so cakkitol. Ko ɗum tan nawata mo jooni galle ɓeen, ngam o annda ko holi ko waɗi noon, holi ko duñata mo sahaa e sahaa fof yiɗde yiide ndoondi, ƴeewde no ndoondi wayi, so fooƴi walla so ine welti, maa so ine suni. O anndaani. O anndi tan ko won huunde duñoore mo e faamde kala sifaa ndoondi. Hanki kam o fooli ɓernde makko, o wayniima leegal ngal fof haa heddi galle ndoondi en. Kono hannde o waawaa, omo anndi yaarude nii tan, tawi gite makko pawaa he gite ndoondi, waawaa wonde. O wayri yiide ndoondi ko gila galle Ngeere en, nde ɓe njahata, kanko e Bojel, ɓe ngoppi ɓeen ɗoon. Nde o leli hanki, o miiji, o wiyi e ɓernde makko wonde o waɗi ko boni. O ari, o salminaani galle ndoondi en, kono kadi omo no hoota, o waynaaki ɗumen. Holno yimɓe ɓe paamirta ɗum? Maa taw kay wonaa ko ɓe mbaawnunoo jinnaaɓe maɓɓe, kanko e ndoondi ko woni fuɗde e ɓerɗe maɓɓe. Wonaa ngañgu ngu ɓe tawnoo, ɓe calii rewde heen. Wonaa ɗum kay, maa taw jooni joltata e makko, haw fellita yaltinde boowal, wadde o yahan, o salminoya, o waynoro, o wadda fof laawol gootol. O yetti e galle he, yummum ndoondi jaɓɓii mo, wi, "Alaa, minen kay min tikki, kadi min ndonki faamde. Ko ɗum woni Mali? Gila ngarɗaa haa jooni, wonaa salminaandu, wonaa yeewtere. Te ndoondi no wayi wonde sehil ma ni, Mali haalan min ko jolti." O wi, "Tawmi tan ko oɗon njinndi no feewi, oɗon ngoni e yannge, mbimmi ɗala haa ndeccon." Bammum ndoondi wi, "A haali goonga, balɗe ɓennuɗe ɗe kay, hay so a ari ɗo, a heɓataa mo kaalduɗaa. Ko jooni kay weli arde." "Hii, no joom galle ma woni?" O wi, "Omo e jam." Bammum ndoondi wi, "Mbiɗa anndi Foosir no feewi, ko minen ndewi e maɓɓe. A heɓi gorko noon. Taw ko anndi haaju mum. Gila ko min suhaaɓe, kala ko mo waɗa, ko mo yoɓe. No bajal ma way bonde mbaadi ni fof, ko noon heewiri barke." Ɓe njali kamɓe fof. O tiindi suudu ndoondi, koyɗe makko ɗe ina piltondira. Ñande fof omo ɓeydo yarde haame e ngal dewgal. Kanko ɗamininoɗo ndoondi, o humana koye fedde bammum en dow. Bammum ndoondi ina anndi ɗum, haali jooni wasata ni hay haalande ndoondi. O yetti, o naati suudu ndoondi ndu. Omo anndi ndu suudu no feewi. O annda fof holi laabi o naati ɗo, subaka, kihiiɗe, jamma, ñalawma, heen sahaaji wenndoga, kanko e ndoondi, kamɓe ɗiɗo, walla ni heen sahaaji kanko gooto. O tawi jombaajo ndoondi o ina jooɗii, o woni e ndaarde ngel cukalel. O ndaari ngel no feewi. Ko woni ko ɗum famɗi. Ɗum kay maa taw ɓuraani ni hay duuɓi 13, kadi ngel alaa doole, ngel alaa darnde. O heɓaani gorko dey, kono ndoondi ne heɓaani debbo. O jooɗi sara maggel, o woni e yeewtude. O naamndi ndoondi, ngel wi ngel anndaa to ndoondi woni, o ummiima tan gila salaaru, lootiima, yalti galle. Ɓe njeewti haa juuti, kala ko dilli, kala dille baɗɗe boowal, O yeccito, o sikka ko ndoondi arata. O ronki fof yo ndoondi ar. O woni e waajaade cukalel ngel, yo tinno e ndoondi, tinno e jinnaaɓe mum. Kono omo anndi ɗo e duuɓi 5 garooji ɗi, ndoondi iwaani surgoyaagal. Wonaa debbo o rokka, kono ko huunde nde ƴoƴtaani taw. O anndaa ko waajotoo ngel, omo yiɗi addude ndoondi wela, hay so jillaani heen. Hay so ndoondi ko joñɗo mo, lomtinɗo mo goɗɗo. Jamfiiɗo mo, o yiɗaa fof ko ina mettina nguurndam mum. Kanko o wonaa haasidi. Ɗo kam, alaa fof ko addi ɗo haasidaagal. Ko gilli tan, hay so tawii o saliima heɓtinde gilli ɗi o riiwtata, ɗi o yiɗi waɗtude ngañgu. O yeewti haa juuti, ndoondi araani. O wayni debbo ndoondi o, o ari to yummum ndoondi. O wii, "Mi waynii mon, hannde ko mi dawroowo. Holto ndoondi woni?" Yummum ndoondi wii, "Ndoondi doy ummiima ɗo gila ngol haldu." Wii ne soodinoy debbo mum ko waɗi sup. O yehi lewña, mbiɗa anndi ni ɓooyata wara jooni, ngam o yehi ko ɓooyi. Yummum ndoondi heɓɓiri wii, "Neenoyam, so a yehi tiiɗno, dewgal welaani, ma muña tan, a wonti debbo ladde." O wii, "On njaaraama." O yalti galle o, omo heñoo, feere ina ɓenndi e nder reedu makko, omo sumba, omo sajo. Ɓaadi ndoondi yehi lewña, yo heño, mbele haa ɓe kawra e laawol he, haw haalan ɗum kala ko ronkuno haalde e ngo wuro ngo woni e mum jooni. Weli metti ko nguurndam makko duuɓi 19 ɗi o yiɗi ƴeewtaade. So hawri e ndoondi, maw haal, ndoondi jaaboo mo. Yimɓe mbonnirta ni tan gilli hakke duuɓi 19, tawi joomum en kaaltidaani. O woni e heñaade. Alaa ko yiɗi so wonaa yahde, ummaade o galle, naatde e ngol laawol, laawol faade lewña. Ko heñotoo ko fof, ko mbele tan fottude e ndoondi e ngol laawol, o yii ɗum, o haalda e mum, hay so ko cakkitooɗo. Ko woni ko jarlibaaɗo. Alaa ko waawi heen. Ko ndoondi waɗi mo ko fof, goram, haa jooni omo heñonoo ɗum, mbele tan haaldude mum. Holi ko haalanta ndoondi? Jooni fof gasi hakkunde maɓɓe. Ndoondi heɓi debbo, addi galle mumen, waɗi guurdiiɗo. Kanko heɓi gorko, o naati galle mum. Omo anndi o waawaa seertude e mum, o alaa ballidiiɗo. Hol ko haalata jooni? Hol ko haaldata e ndoondi? Kono omo yiɗi fottude e ndoondi, omo yiɗi yiide ɗum, o haalda e mum, hay so ɗum tan. Hay so ko anndaa ko jogori haalde. Ko ɗum woni ɗe keñe, ko ɗum tan woni ndu dogdu, wonaa goɗɗum koy. O gayni haɓɓude saawdu makko, neene makko ardi, o rewi heen. O wi baam makko, "Ngonen e jam." Neene makko ma duus mo haw woɗɗoya. Hakkunde Naral e Lewña kam, nde njaltuɗaa wuro fof, so a fadii seeɗa tan, a dañan yaadiiɓe. Kono hay ɗum o yiɗaa. O yiɗaa jaadiiɗo, o yiɗi ko yaade gooto, mbele kanko gooto omo fotta e ndoondi. Omo sikki so ɓe ngoni ɗiɗo, ɗo hay gooto tawaaka, ma ɓe mbaaw haalde, ma dañ ko ndoondi haalani mo, ma naamne ɗe o jogii e nder ɓernde makko ɗe fof keɓ jaabowol, tawi ummii koye hunuko ndoondi, hunuko ndoondi nofuru makko. O yiɗaa jaadiiɗo, hay neene makko o yiɗi ko rutto. Wadde nde ɓe njalti wuro tan, o wi on yo haaɗ ɗo. O wi, "Muñu mi sammu ma koyɗe haa ngoɗɗoya." O wi, "Alaa, haaɗ ɗo tan, mbele mbiɗa heño, mi yettoyo law." Neene makko darni mo seeɗa, o woni e waajaade mo, e wagginde mo. Ko on haali fof, o wi eey, o yiɗi tan ko on rutto, mbele omo ɓenna, mbele omo hawra e ndoondi. Neene makko rokki mo junngo, ruŋti, kanko yaɓɓiti koyɗe, o woni e heñaade, omo tiindi lewña. Wonaa lewña fooɗata mo, omo anndi, wonaa foosiri kadi, kono ko o jamfiiɗo mo, bonniiɗo gilli makko, o waɗi ɗum nder reedu makko, jooni ina yaaɓani nguurndam makko. Ko on dey o doktanta, ko ndoondi tan o doktanta, alaa fof ko o waawi heen. O yehi, o yehi haa juuti, o soyni neɗɗo, ɓernde makko nde waɗi raw. O ɓalliti, o anndi ndeke wonaa ndoondi, o yettondiri e on, o salmini, on salmini, moni kala jokki laawol mum yaade. Heddii, sogla kadi naati mo. Kori maw hawri e ndoondi. Kori ndoondi wiyata ene ñalla lewña. O sikkaani, wonaa ɓe mbii ndoondi ƴeewoyi ko teewu. On haana ñallude, kono omo waawi ñawlude artude. Ina waawi kadi ɓe luutondire, o yaka haa o naata wuro he, nde ndoondi fuɗɗo ummaade. Kono hay ɗum omo joganii ɗum feere, so yehi haa o yettiima to caanngol to, so fottaani e ndoondi, o foftikinta seeɗa. Omo anndi so ɓooyi ɗoon tan, ndoondi wirtoto mo ɗoon, so ndoondi rewoyaani gonngol kay. Kori ndoondi jogoraani ardude e yimɓe kam. Omo yaha, omo miijo, haa o jiimi e ŋoral he, o tinaani, o weddii gite, o soyni fof e dow ngal ŋoral, ndoondi ina tello, ina heño elle diddaaɗo, ina tiindi e makko, kañum tan aldaa hay gooto. Ɓernde makko nde wayno mbaggu ni, ande waɗa dum, dum, dum. Ko ɗoon tan o anndi so ndoondi haalaani, kanko o haalata. O waawaa, o anndaa to foti fuɗɗoraade. O alaa ɗeen doole, o alaa ngal pellital, ndoondi wonti jananɗo makko. Wonti neɗɗo goɗɗo mo alaa e mum daliilu hay gooto, wonti gaño walla boom kabdiiɗo makko. O woni e tellaade, ndoondi ina ara, omo ara, haa ɓe tiinondiri, kamɓe ɗiɗo, haa ɓe ngummi dow, haa ɓe njolɓito e ka ngaska nder ngol caangol hakkunde ɗe gure, ɗo hay gooto tawaaka, so wonaa tan kamɓe Allah. Ɓe paanondiri. Ndoondi adii daraade, kanko ne o waɗi noon, omo bifa, omo bifa, elle o rondi ko huɓeere. Ndoondi rokki mo junngo, o rokki ndoondi junngo. Ndoondi jaggi junngo makko he haa tiiɗi. Ɗoon o huli, holko ndoondi anniyi waɗde mo e nde ladde ɗo hay gooto tawaaka. Ndoondi wiyi, "Aan kam aɗa hoota hay waynaade." No ndoondi haaldi ni wonaa feloore. Alaa, way kono guuru ni. O renndini semmbe makko fof, o jaabi, o wi, "Galle mon mbeɗmi. Yehi galle mon, wiya yehi lewña, soodinoyde debbo ma tew." Ndoondi suuti junngo, o woni e ruuɗaade, elle ndoondi yiɗi ko fiyde mo. Kono ndoondi fiyaani mo, ndoondi weddi junngo mum e jiifo, yaltini toon sarbitel. Ndilo soyni sarbitel ngel, ko heɓtini ko ngel o rokkunoo ndoondi, ñande ɓe mbaynondirta ina ɗannoo nde. Ndoondi weeɗi mo sarbitel ngel, wi, "Ndah, a jaaraama. Ko aan rokkunoo kam. Mi yiɗaa. Kala ko ummii e ma, mi yaafiima." Ndoondi woppi junngo makko ngo, o jaggi sarbitel ngel, o wi omo jaaboo, omo naamndoo ko addi ɗum, haa ɓe nani dille yimɓe ina ngara caggal maɓɓe, ina tiindi e maɓɓe. Ɓe ɗiɗo fof ɓe njekkiri. Ɗoon ɓe kuli hoto ɓe taweede haa ɓe ndardi ɗoon. O wi, "Ndoondi, a jaaraama." O ɓenni, ndoondi ne ɓenni. Omo ŋabba e ŋoral he, haa o hawri e yimɓe ɓe. O anndaa ɓe, ko ɓe hoɓɓe, ɓe njiyaaka naral, hay lewña o sikkaani, ngam ɓeen, ɓe calmini, ngadi naamndaade fof ko laawol faade naral. O wii ɓe ko gootol tan haa wuro. Ɗoon o miiji noddidde ndoondi, kono ɓernde makko sali haa yoori. Hoɓɓe ɓe njoro yorti e caangol he, kanko yeeƴi, ndoondi ne ŋabbi he ngala ŋoral, gite makko e gite mum kawri, o artiri hoore. O yehi seeɗa, o yeeƴi kadi, gite makko kawri e gite ndoondi, o artiri hoore. Nde o yeeƴi e tataɓol, tawi ndoondi majji, o natti ɗum yiide. O fukki sawdu makko, o tanni sarbirel ngel haa tiiɗi, o jooɗi leydi, o woni e woyde. Gilli makko e ndoondi ko barmuno ni. Jooni ndoondi jokkitiiɗi, ruttitiima haa caggal, haa ndeen no ɓe nguurdunoo naange hoore gilli maɓɓe, ndeen nde ndoondi hiiranno galle maɓɓe, ndeen nde gooto e maɓɓe kala ronkanno jooɗaade waktu yiyaani goɗɗo on, ndeen nde ɓe ñaldanno, mbaaldanno, ndeen nde ɓe ndenndunoo jam e jaleeɗe, bone e sunaare, haa yetti nde ɓe mbaynondiranno, ndoondi ina ɗanno, ina ɗali mo gooto, omo rokki ɗum finde, seede, aadi, sarbirel, ngila ina addana ɗum siftorde mo. Ɗum ndoondi artiri hannde. Hay batte ngoram, hay huunde jooni alaa ko lomli hakkunde maɓɓe, ko ina addana goɗɗo gooto e maɓɓe fof siftorde goɗɗo on. Ɓerɗe maɓɓe ceerti, hay aadi ngootiri hannde alaa hakkunde maɓɓe, hay batte, hay huunde wootere alaa nde gooto e maɓɓe jogii, tawi ko goɗɗo rokki ɗum ɗum walla luɓi ɗum. Gasi, jooni ndoondi firti, bonni, itti, werliima ladde. Gasi, gasi haa laaɓi. Gilli ngasi, ngañgu lomtiima haa heewi. Jam belortaa he gooto, ko maa ɗiɗo mbele nde jam dañe. Hay so yiɗiri ndoondi juuɗe koyɗe, ɓaadi ñande fof woni haaju ndoondi tan ko siftinde mo wonde kañum yiɗaa mo, battane mo fof ko jagrude Allah, o wonaa dammuwol, ko neɗɗo, o yiɗaa ndoondi. Walla boom, mbiyen o anci ndoondi no anciri mo hannde ni. Ɗoon o ummii, o woni e yahde, ɓernde makko nde ina feɗɗa, ina feɗɗa, elle fawaande e noorngal jeynge. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonnde, so Allah jaɓi. Ngartoyen noon e daawal tataɓiwal ngal, nguurndam Mali e ndoondi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.